Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jam wale mon on calminama onon hettiyankoɓe ñibɓe tabi billaɓe labtuɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe caggal yettude Allah noon ko julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yettude on onon yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe en e kala subaka sikela ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne hono no kala subaka walla mbiyen hande ina gasa tawi wonko wayli e plateau o en janɗo hen bani men debbo ko noon kadi no teskirɗon ni ko noon tigui wayi musidɗo meɗen bani men debbo Aissata Ndiaye ne sellinana e jaam alhamdulillah adi menen makko tan ko altine wonata so Allah jaaɓi mo yeehi koyngal daɓɓal kono ko jaam tan inchallah eɗen ñagonoma Allah gartal moƴƴal ñande altine e paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi en garti e katande jomiraɗo hono kala subaka humnude aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi amene moɗon yonti ko robinde mon jayndeji hono kala subaka noon ina wayno ko weltare e wetare min jogui gam tigui huccidde on kono kadi e wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñalawma hande o robinde men jayndeji ko ni tigui lelorto ko jayndeji ɗi kala hande ne wayno ko ɓuuri hen ko hewde garti koko yetti ko e guddilgol ɗi école aji ñande nogas joyi lewru nduɗo ndu gonɗen woni alkamis paaɗo saabi noon jayndeji ɗi kadi pini dawri e ko yetti ko e on ɗon fannu no wayno guddotirten ko jayde gendire nde woni jayde lo soleil nde ganduɗa e ñalawma hande o no jirɗon ni tigui ndewi ko calendrier to banggue scolaire o oɗo sa hande de ene wayno andama holkay no examen ɗi poti wade ndewi tan de ko yetti ko ha joni e waɗoɓe to banggue kawguel CFE wonɗo wonata ko ñandi nogas lewru août kono kadi to banggue BFM kam e bac ene wawi yaade ha lewru septembre e ndeɗo hitande gonɗen ko guɗɗin jaajine tawi e nder hello jeeɗiɗi e nde jayde witende lo soleil woni jayde gendire nde goɗɗum ko tawate hen ko ala haali jangde kono de ko sukaɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe hono tawateɓe laabi ɗi wonodirteɓe almuɓe yirlotoɓe kala saaha ɗo e boli wuuro lamorgo ngo Dakar jande hollitide wonde ko tolni e temedde ɗiɗo tawi ko suka almudo ɓe jiyaka ɗo e leydi Sénégal woni arani en nawtama toon to jeeyi gendi munen woni leydiele mabɓe goɗɗum ko naranten ko jayde vox populi nden kadi arti ko yewti ko e nde jangde fonde uddidde keñene nogas e joyi lewru nduɗo ndu gonɗen woni lewru juin jayde wi noon ko laamu ngude oɗo saha hande arti e ko yewti ko hande e détail to banggue eɓɓore woni tan eɓɓo to banggue ɓamtugol ndeɗo jangde ene tawe e hello nayyi e nde jayde witende vox populi ene tawe hen kadi ha joni ko guuɗi hono ɓeɓe ganduɗa ko jinnaɓe sukaɓeɓe hani e hujjikinantoɓe jangguinoɓeɓe ɓe kolliti wonde de oɗo saha hande eɓe jogui kuluhuli e ko yetti e ngol ɗon ɓamtugol kamɓene kadi ko gonmaɓe jaajine tawe e nder nde jande witende vox populi goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko ñawore mo ganduɗa ko biteɗo Lamine Diack ɗum ko toon to leydi France avocat makko woni William Bourdeau holliti wonde de sogde oɗo saaha Lamine Diack ne wayno ko heñorade tigui hono mayde makko goɗɗum ko tawete hen ko yetti koye o mboroso coronavirus ɗum ko toon to Touba nokku baɗaɗo gam safrude ɓen ɗon wonduɓe covid 19 holitama wonde de caggal nde ɓesgu makko hono kanko oɗo debbo mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jaltinimo toon to ganduɗa ko woni hôpital on ɗon kanko on ɗon debbo de o hooti e joomi ko tawi jeeyi sababu on ɗon ko mboros covid 19 garen e jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ne wayno nden jayde aɗa ko yewti ko ha hande ko yewti ko e guddirgol école aji leydi Sénégal ñande nogas joyi lewru nduɗo ndu gonɗen jayde wi noon ene wayno ha joni ko wasde joguede walla mbiyen wasde pamodiral woni consensus kono kadi e hormade e ko kuuɗe ɗe ganduɗa ɗe koto banggue cellal ɓaali leydi men Sénégal kono kadi e gueɗe e kuluhuli jogari to banggue tooɓo ɗum ɗon noon jayde wiide ko kuluhuli ɗi ganduɗa ɗi hande ina kay coomi e ɓamtugol hono élève ɓe to banggue jangde e classe uji examen ɗi kono ɗum ko biteɗo Cheikh Mbow kam ardi nguɗo gomo witego kosi debbo so wiide makko de jagorɗo nde wayno o fuɗɗi ha joni ɓamtude walla fuɗɗi darade koye nduɗo lewru no gonɗen woni lewru juin natanen jayde las quotidien nden ɗon jayde oɗo subaka hande arti ha joni koko yewti ko e gueɗe jangde leydi men Sénégal nde wiide ko ɓamtugol hono kuruji ɗi e classe uji examen ɗi nde wayno de jayde wi ko eɓɓo omo ganduɗa ko Mamadou Talla gam tigui fabade hono hitande jangde nde woni année scolaire o ɗum ɗon noon ko guuri goɗɗine tawe hen ha tengti noon e wiide wonde gasi to banggue hono école aji ɗe ganduɗa kono dirteɗi intermédiaire ɗum ɗon kadi ɓe garti hen e gom ganduɗa ngo witegu G7 gon gunɗon de weltake ngol ɗon ɓamtugol kono de ina jaadi hen tawi koye alay saago jagorɗo noon ma fuɗɗo walla fuɗɗima tigui hono jilluji muɗum ɗo e leydi Sénégal e nder leydi ndi toon to diwan Worgo woni Ziguinchor Kolda ha toon
to Sédhiou kona ɗum ene tawe hen limore covid 19 ko tato keddi e mboroso hanki saabi noon limore nde yettima capanɗe jeeɗiɗo e jeegom gila nde rafi o naati ɗo e leydi men Sénégal gudditen jayde libération e helle muɗum arwanide nden ɗon jayde ne wayno arti koye haare nde ganduɗa nde lombima hakkude ɓeɓe ganduɗa ɓe ko famille Cheikh Béthio Thioune e ko yewti e saaha ndunu lombinongo hakkude mabɓe saabi noon jayde wi ko procureur de la république nde wayno de jagguiɓe kamɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe foɗodirde ɗum ɗon saabi noon jayde wi ko procureur de fi e ɗuure goɗɗum noon ko sifa gonɗo hen nde wi ko biteɗo Seydina Saliou Thioune ɓiɗɗo e on mo ganduɗa ko Serigne Béthio Thioune kono kadi Ibrahima Ndoye ɓiɗɗo e oɗo debbo biteɗo sokhna Aïda Diallo wondude ha joni e juɓɓinannoɗo jewte kala e saaha o hono biteɗo Serigne Saliou Mbow kamɓe kala ɓe pawama jungo e oɗo saaha e wiide jayde libération goɗɗum ko tawte hen ina wayno ko alhaali coronavirus jande wi ko mayɗele de ina jokki regodirde e nder ha joni e ndeɗo limore mayɗe ɓe kolti wonde ko tato keddi men hanki saabi noon e ñalawma hande o leydi men Sénégal limi ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom tawi ko heddiɓe e mboroso kono kadi tawi hen sappo e jeegom ko e nder balɗe nayyi batodiɗe ɗe ɗum woni ko jayde dawri e oɗo subaka hande jayde ganduɗa nde ko l'observateur hono kala subaka arti e ko yewti ko e honno wowi artirde kala e saaha koto banggue titoɗe kewɗe kono tan nde cuɓiɗen haalde ko yoga e titore ɗum ɗon noon ko alhaali bati pilis ɗum ɗon noon so nayi ɗum tan ko haallo mbika hakkude Cheikh Yérim Seck ɓeɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni hono ardiɓe walla mbiyen ɓesgu Fares gon ɓesgu Fares ni kañum oɗo saaha hande wullitimoma toon to lawol saabi noon ɓe garti ha joni e détail woni tan e sillor on ɗon plainte mo ganduɗa o kay juƴƴinama fewde e jaydi en ko kono tan de kanko patron yerima poste o suuti konnguli gongaji makko tawi ene tawi e nder hello jeetati e nde jayde wittende l'observateur goɗɗum ko tawte hen ko caɗele mawɗe caggal nde oɗo cabinet mo ganduɗa o kay ko biteɗo Red Magrove to banggue développement divorce adisor walla mbiyen adivisor suuti konnguli to banggue ha joni cimtol ngol waɗi e ko yewti ko ha joni caɗele mawɗe jiyaɗe e ɗanniyankoɓe leydi Sénégal e saaha oɗon boros coronavirus e temedere kala nde ƴettuɗa capanɗe tato e jeetato e mabɓe ene wayno de keɓani walla mbiyen ene tampi no fewi tawi jeeyi sababu ko oɗon bros covid 19 e nder ɓen ɗon ni jeetato e mabɓe kadi keɓani ni neldude koppereje ɗe gono neldude e kala e saaha e ɓesguji mumen ha tengti e battiɓe ɗumen ko jayde arti hen kono kadi jayde l'observateur arti e ko yewti ko e alhaali omo ganduɗa ko ñawore e hono Lamine Diack IDSAF ɓe kolti wonde de ko gongaji mo ganduɗa ko avocat makko William Bourdo holiti wonde de sogde Lamine Diack ne wayno ko heñorade tigui mayde makko kalen e jayde enquête nden kadi naati dingaral e hello arwanide no jirɗon ni nde waɗi ko namdal e toɓɓe kewɗe gonaɗe oɗo saaha hande hono ko yewti e tension to banggue politique kono kadi e to banggue gonka woni social hani e jogogal oɗo mboroso coronavirus jayde noon waɗi ko namdal holto fayi Macky Sall no jirɗon ni noon e photo ngo ko taaɓe mantiniɗe wonande kanko hoorejo mawɗo leydi ndi kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde de ina wayno ha joni yimɓeɓe koko tampi saabi noon moni kala ina deƴƴi ina faadi ha ɗum ɗo ɓenna so tawi noon felliti haalde holto ɗin konngudi jogori ha ɗoyde goɗɗum ko tawete hen ene wandi koko yewti ha joni konngudi biteɗo Maurice Sédikha Dione o holiti wonde de oɗo saaha hande yimɓeɓe o holiti wonde de oɗo mboros covid 19 nde o ari nde laamu ngu ƴetti foof watti ɗum koye e fannu dawrugol o holiti noon wonde ko président de la république woni Macky Sall ene wayno de caggal nde wasi jogade hono hoorejo jagorɗe ɗum jeeyi sababu ni oɗo saaha hande foof de teɓɓiti saami fawi koye dow hoore makko ko goni makko jaaji kanko ene tawi e nder ndeɗo jayde witende enquête guddirten ko jayde stade nden jayde noon no goyno uddirde kala subaka ne wayno nde arti ko e tonto championnat mbo Angleterre nde holiti wonde noon nde limti ko ɓiɓe Sénégal naaɓe tato Sadio Mané Ismaïla Sarr e Cheikhou Kouyaté ɗum ɗon noon nde holiti wonde de ko toɓɓe baɗɗe fayida ɗeɓe poti kay ƴettude e gasirde on ɗon championnat so tawi koto banggue Sadio Mané oɗo saaha de omo ɓatti titre woni ƴettude ndin ɗon kuɓeri toon to Liverpool kono kadi e dadde toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko Manchester City ƴettuno ɗum e ko wattindi ko ɓe garti kadi Ismaïla Sarr ne wayno de oɗo saaha o heeɓi ne wayno tamde kippu makko Watford ha kay
wawa heddade e Premier League tonto Angleterre kuyate ko ñamni e capantati e joybijo match makko ene wayno de oɗo saha hande omo kay jokki fabade équipe makko ngam kay yaadi e course tonto Ligue Europa walla ni ha e Ligue des Champions ɗum ɗon noon jande arti kadi ha joni e tonto Angleterre e ñalawma hande o ma fuɗɗo capanɗe tati bijo ñalawma woni 30e journée fuɗɗorto noon ko match payidinɗa hakkude Tottenham e Manchester United ɓe kolti wonde noon ko match mo ganduɗa ko décisif woni tan match mo ganduɗa moni kala so tawi gagnima ene wawi tigui yewtude e to banggue hono championnat européen woni Europa League hay ko nandi hen ɓe garti noon e jour uji ganduɗa ɗi ine paada e ɗin potite ko wayno Rashford kam e Paul Pogba ɓe ɗon kala ma garta to banggue ɓe noddirteɓe jinneji boɗeji hono le Red Devils kono kadi e toon to Angleterre ko Harry Kane e Son Sissoko ɓe noon kala kollitama de ina mbawi artude to banggue Tottenham ɗum noon ko match paɗaɗo hande sanga 20h ɗum ko toon to Angleterre ina wani ko ɗum ɗo woni ko uddi ko roɓine men jayndiji e oɗo subaka hande hono no gadorɗen wadde noon e kala subaka ne wayno ko fawde hen toɓɓere gueɗe rendo nde ganduɗa eɗen mbawa hen jumpude no hannirta ni ñalawma hande o noon cuɓiɗen tigui haalde ne wayno koko yewti ko e alhaali no jayde enquête nde waɗi hande namdal holto fayi horejo Macky Sall ɗum ɗon noon ko addude hen yiyande men tan ko ɓuuri hen ko raɓɓidde so wiide wonde horejo leydi Sénégal eɗen gandi haysino tawi konngol waɗi lawol gaddunol to banggue histoire woni to banggue tarih leydi Sénégal ene jooɗo tawi ala ko yewti ko e horejo jagorɗo ene wayde ko yino hen ko ɗo wuftiɗo fewani tawde kay woni artirnomo on ɗon horejo jagorɗo ɗum ɗon noon eɗen mbawi wiide jumre mawde nde horejo mawɗo leydi Sénégal waɗi woni Macky Sall e oɗo saaha ko ittude woni momtude poste premier ministre saabu eɗen gandi poste premier ministre ɗum famɗani e gueɗe leydi ha tengti leyɗele meɗen mbaɗino Afrique ha tengti leydi meɗen wandino Sénégal foof tan so tawi wiyama wonde koma horejo leydi tekkarondo ene wayno ɗum noon ko ɗum caɗele mawɗe saabi hande noon ko ɗum tampere saabu hande kala cuɗɗo konngol wiyata ko mawɗo leydi ndi Macky Sall wiyata jagorɗo naggam wiyata horejo jagorɗo wiyata directeur du cabinet wiyata aussi hono ko way noon wiyata tan ko kanko mawɗo leydi ndi saabu foof ko kanko tekki ɗum rondi te eɗen gandi rondade leydi foof e musde kono kadi ko ɗowde ɗum kadi woni ko hamni seeɗa saabu kala dossier ene wayno wiye ko an timata hen ko an sifata ko an kadi aussi ene wayno ha joni yamirta ɗum noon ko hunde musde no fewi wadde eɗen gandi hono gollorgal ha tengti e oɗo poste premier ministre ne wayno famɗani e gueɗe leydi ɗum ɗo noon so tawi ko enen taƴata walla ko enen ñagoto o jaaɓa eɗen mbawi wiide yo artir oɗo poste premier ministre gam hoybinde ɗe golle saabu eɗen gandi hande ko faɗima ko ene heewi eɗen gandi kadi ko sababude nde daƴƴere hewde koko yewti ko oɗo mboroso coronavirus saabi noon ene wayno yimɓeɓe e oɗo ñalawma hande nana deƴƴi moni kala nana mutti fofanga muɗum ha ɗum ɗo yalte te kala nde yalta eɗen gandi ko ɗum bombo tigui mantaniɗo jogori yiyede e nder leydi Sénégal goɗɗum ɗum kalten ko to banggue meftande seeɗa e oɗon boros coronavirus en jii caɗele kewɗe en kayi jonjoni e nder jayde ɗi ɗum ko toon to Touba ina tawe tigui mbiɗa sikki koye nder jayde wittede Vox Populi eɗen gandi ɓeɗo yimɓe tawi ko ɓesgu oɗo yummiraɗo walla mbiyen oɗo debbo mawɗo tampuɓe kolliti wonde jinnaɗo munen ina wayno yo artu ñawani corona walla eko way noon yo artire galleji ɗi nde artira en jii ko hojomaji seeɗa fawi hen jomum hooti e jomum ɗum ɗon wadde ne firti ko yo joom bouru yo acce loppu boro muɗum ɓe ganduɗa ko safroɓe covid 19 so tawi neɗɗo ƴewama tawama ene wondi hen yo jomum acca safre yo jomum acca kadi aussi wona e safrirde ndu e on tuma wawa tigui sellude Allah hokku ɗum jaam kono noon kadi so tawi Allah hokki ɗum jaam tawi rabani Samba rabani Demba kono noon jomin daro e pilñitte mantiniɗi mbiya alay saago koma jinnaɗo munen walla koma hono mawɗo munen o artire galle artire kadi sa tawi so artitama ala ko mbawɗan hen te kadi risque goɗɗo nan hen to banggue dabodiral wadde Sénégal mbiɗa sikki no mbi no kewi wiide ni oɗo rafi so tawi jangguinani Sénégal najo so tawi o jangguinani Afrique najo so tawi o jangguinani neɗɗo gonɗo hande e windere nde mi sikkani so tawi ene jogui ko jangguintamo e ko fayi arde saabu ko rafi mo ganduɗa o ari hande darni foof ko rafi mo ganduɗa hande ari itti foof ko rafi mo ganduɗa ari hande haaɗi foof donc noon eɗen ñaago bandiraɓe yooɓe gaccu hakkillaji e ko haalte kala ñande ko ɗum noon ko noon tan guddirten ko salminde bandiraɓe e oɗo subaka hande salminde dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen ñiɓɓe tabiɓe hande ko toon to Mauritanie gadortoɗen ko sohna
mo ganduɗa ko Aminata sohna Aminata Sall ko debbo mo babaɓe looti tawte toon to Nouakchott en calminimo no feewi Anna Siré Sall mboɗo andi ko nden indi ɓurɗa andirede ko nden indi kadi ɓurɗa wawde famirede ko noon kadi sohna Banour Sarr Banour Mamadou Sarr ko toon to Nouakchott ɗo e Dakar noon en calminat ceerno men kono kadi jettinamo jarnimo ceerno Roɓindo Diayndeji no on ko noon wattata wiyede o wiyete ko ceerno Alassane Sall gorko mbo wasetake en calminimo no feewi ko aadiyanke ñiɓɗo tabibɗo ene wayno jeebowo en e kala subaka kono kadi en jeejitta blogueur men mo ganduɗa ko gorko mo guijilon o wiyete ko Yero Guissé ɗon ɗo jamma gen ɗo tigui woni e wuuro lamorgo ngo Dakar en jaaha toon to guijilon calminemo hayso tawi mon ɗo Yero Guissé noon ko suka mo ganduɗa o machallah blogueur ko hewani e leñol ngol ko woni mo hakkille muɗum yaari to banggue gueɗe karalla kesse bindowo e kala saaha e to banggue jayɗe emo jogui jayde muɗum ene waɗa gueɗe mantiniɗe tawi kadi ko suka tokoso dariɗo belɗo wallude mo hakkille muɗum juuti yaaji no fewi to banggue développement e ko yowti ɗeɗo karalla kesse wadde en ñagonomo Allah tan ndewo tigui wawata wurde o sella wawa kadi aussi sellinde gandi no hannirta ni mi salminima no fewi e Guissé Mabo Khadija Cissé kañumne kadi aussi ko goto e bandiraɓe meɗen rewɓe mo ganduɗa kañumne kadi ko dariɗo e fannu média o wadde sen paami ko dendagal sukaɓe fulɓe hande o ina daari ina mbaɗa gueɗe matiniɗe to banggue média en jettiɓe en jaraniɓe ko noon kadi jettirten dendagal yeeɓiyanke e mbadi kuftodinde e oɗo subaka hande ene heɗanno en to banggue caméra o hono Mansour Sow noɓe noddirtamo alias Thiat Walo ko toon to Dagana ɗon tigui hono calminten Dagana naɓe kala e Abda MC en wonno yeeso haalirde nde musidɗo moon Amadou Moussa Anne adi men ko altine yaadude bani men debbo Aissata Ndiaye Allah jarama on jarama